السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بك استعنت فاعني، وعليك توكلت فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndotora jawmirawo subhanahu wa ta'ala jabanen dewe meden e suumay jameden. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala rimdinen e saroji meden e modibbe meden e julbe fu. Jawmirawo risku en sare aljanna, risku en wodugo timmode, risku en nanugo deftere ma ko hutinirande. Allah yob en barjari ha dede ko en jangi en nani ha nder lewru suumay, ha dede ko en fowndama do sawaba ko en wofi bo jawmirawo yafu en bofi meden, ngam kala bi adama pat wofan fondete bo be sawaba. Se annabi sallallahu alaihi wasallam kongol mako lornatake liannahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fodde ko en gada do en wadan nasihaji sedda dede ko nafata ummatore meden. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala goto fu ha nder meden o gaynako, kala goto fu bo ƴamtete heedi gaynaka mudum. Kala goto fu nder meden o gaynako, kala goddo fu bo ƴamtete gaynaka mudum heedi jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Ngam majum en laran none yimɓe wonɓe waynaɓe ɓe jawmirawo waɗi ɓe waynaɓe o ƴamtanɓe heedi gaynaka maɓɓe ma. Ha nder yimɓe may alwalidan, saroji, saro dada e baba ɓe waynaɓe ha dow ɓiɓɓe maɓɓe. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala ƴamtanɓe ha gaynaka maɓɓe. Enoy ɓe rabbiri ɓikkoye may, enoy ɓe janginiri ɓikkoye may, enoy ɓe ayni dina ɓikkoye may. Ɗo jawmirawo ƴamtanɓe. Ngam majum kala saro pat se wata hakkilo muɗum fama, hippita, finta, anda jawmirawo subhanahu wa ta'ala ƴamtan mo gaynaka ɓiɓɓe mako. O jangini ɓe dinana, walli o janginayɓe, o lismini ɓe tokkugo deftere Allah e sunna nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallamana. O andini ɓe gikkuji boɗɗi daga ɓe ummi ha les sare mako. Oɗo andina ɓe gikkuji boɗɗina, walli oɗo yeebi ɓe waɗa ko ɓe yiɗi fu o falatako ɓe. Ɗum ɗo may saro ƴamtete ha yeso jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Ngam jawmirawo hokkimo ɓikkoye ɗo ɗum amana ha dande mako. Jawmirawo ƴamtan mo, eno e andiniri ɓe dina maɓɓe. To wari ñalomare dargal jawmirawo ƴamtatamo ɓikkoye mako haala koltal maɓɓe, haala ñamdu maɓɓe. Jawmirawo ƴamtan mo haala dina maɓɓe. Noy o jangini ɓe dina, o andini ɓe na. Ngam maji men tawata annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi. Annabijo jawmirawo subhanahu wa ta'ala wiyen ñalomare bi adama doggata nder ɗum. O dogga saro mako, baba mako e dada mako. Ko waɗi o doggata ɓe? Ngam o laatino kanko may ɗo o ɗowtanayɓe, walli kamɓe bo ɓe laatino ɓe janginaymo dina, ɓe laati ɗum konnene. Kanjum Allah wiyatan al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah wi yiɗi yeɗɗiraɓe ha saare duniya ɗo fu ñalomare dargal ɓe laatan ɓe konne en.
sey yide may to de latino do kulol jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam majum to ayidan bi adama ayida mo ngam Allah ngam dina mako ngam imana ko mako ngaw do tan go mo Allah ngam bosugo mako do dina tata ayida mo ngam gel dunya mako ngam jawdi mako alli ngam bodir kamako ngam odo wallama kanjum saroji se en dara en jangina bibbe meden jawmirawo yamtan men dum mas'uliyya dum gayna ka Allah yamtan en nyalo mare dargal kanju wari hadithul annabi sallallahu alaihi wasallam en nyalo mare dargal saro warano ewna biyiko o wiya min mi moy o wiya an woni babirawam no mi wonani no ma ha duniya o wiya en diyam o wiya hande mi do mari haaje mbar jari gote ha mi ciktina ha kilo am mi heba mi dilla aljanna saro mako wiya mo mi do mari haaje mbar jari gote luttani am ha kilo am bodde am wadita mi dilla aljanna wiya baba mi wawata non to baba may janginaymo dina bo warano nanga dum haye so jawmiro ngam maji en anda bikkoy men do dum mas'uliyya do meden to en janginay be en yebi be ro ragare may daga ha dunya do torra may fuddata jippugo do meden en do lara misalu may ha nder mujtama meden derke en yebabe be janginaka dina en do lara ragare may wobbe fere nata wuykugo dum der bibbe meden may wartata wuybe do torra men der bibbe meden may wartata fasobe der bibbe meden may wartata guyke paddum der weden dumejum dum do en do wato hosa ko en aawi on en do soda en non aawi be hoore meden en aynay bibbe meden daga fajira en rabbi be en holli be diina en gidi to be mawni be wodana en non wo'inta be to en wo'inay be walano be wodira holli en non do torra ko e meden daga ha sare duniya do ha sare al-akhirah bo dum torran en ha yeso jawmirawo subhanahu wa ta'ala non yebre didabre derken kambe bo dole sebe ayna ko e mabbe be tidana jangirle derken do kambe on woni dunya jango derkejo kam hani ta o suklana ko dumeju koina jangirde o suklana jangirde mako do tan gam wakkati jangugo woni gam jangirde dum do mari wakkati to wakkati may sali a fota ya janga amma tefugo cede wala wakkati atawan goddo dottijo mo duubi 50 50 temere fudo tefa jawdi amma tefugo andal do wakkati nder kakudo to salima a hebay sali ona metatara trafugo ngam majum derken en sukle en janga ko nafata en daya kujeji di nafata en kujeji shedanu ku irada masiboji fuddi nastugo ha leddi men do bibbe meden bibbe julbe derken en tabe do suklani hande derkejo warta o yidi o warta nyimo kanko kam o yidi o warta star o nyima o jodana gimi tan en do lara dum bo nder wuro en bolwata modibbe don pukarabe don to modibbe don pukarabe don be do yiya bonon dado arabe wolwata andal mabbe na fayen ngam to goddo jangi kam ha o nafa mujtama mako o nafa ummatore mako o nafa yimbe wuro mako amma en bi en jangi dina en andi boddum en andi kalludum en do yiya derke en do wada bonon daji warta derke en wada music ji wurtina ha be kasetji to bangle do wada be yabe nyimda bangobe be ya ha moftirle be yabe nyimda himbe derke en jurbe nder gure meden be nyimda himbe be bibbe rewbe be hawrata be wurtina music ji be nyimda himbe en do lara en wolwata en umrata mbode ngen hada hallende dum do Allah jippinan masibo annabi sallallahu alaihi wasallam to banni do wada to en bolwata to masibo may jippi huban yimbe fu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa jawmirawi hule fitina to wari jippugo o satato nyibe tan gamajum dole dum mas'uliyya dum responsabilité modibbe be jangube e pukarabe dole se en wolwa en do lara bangle do warti be watta ha der leddi men do warti dum bangal kadum je geddu Allah jawmirawo wadi bangal do bo dum dewal en baditiran her mako be majum amma en garte dum je geddu Allah derken wobbe fere warti wambabe wara nyimda mala ango be lenyol mum fu be lenyol debbo en do lara en wolwata be wara be ta'alawol be wadda music be darna be hada fattude fu danugo enen saroji may encourage ta bikkoy derken may watta dum en do lara en wolwata be wada moftirde ardibe ha wuro wara be mofta ceede be rufata biki ha moftirle may do be nyamnan talaka en noydo wali wala ko nyama nyawbe noy don wala ko nyawndira annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen goddo on mo tala mo kedduma ko wali welo imana kuma ko timmidai
amma tawan goddo ya ha siyasa o takka boro sappo do boro sappo do rufa ke duma ko to nyawi jammi mo boro idi ya so daliki wiya wala derke jillindira rewbe be worbe be wara be wama surungal bibbe rewbe warti ya fotai aba ayelata bangtugo lara bingel debbo juldo nde didi alorna gitema warti surungal be nyota be jippina gal yeso be wangina wibbere be mabbita gal baawo be wangina baawo be wada jibiel be wada sere sexy la fayel to aladi do sifa bandu mako fu do biddo debbo juldo o barni on banni do wurti baba do jodi ayonde o sala dum o dilla o lora wol wata baba may to debbo mako on wurti no banni ni o turta o hola amande bi ko kawala ko yali mo dilla ya lora to debbo mako dada bingel man borni no banni wurti waccata dum sala o lornan dum amande bingel mako kawala ko yali mo Allah jamtete nyalo mare darga tela en yoto be irada nyoli ma jawmirawo yamtanbe tela en yoto may be waynabe ha nyogol may Allah yamtanbe gayna kamabbe an baba gayna ko ha bingel ma jawmirawo yamtete gayna kamada en kakkile derdirabe bikkoy robe do kambe do to be wonni mujtama amen wonni bikkoy robe to be wonni mujtama fu wonni kanju lalatino bani israil nderewbe mabbe wonni bonon da fuddi sankitid go nder mabbe non no masibo hebribe annabi sallallahu alaihi wasallam yo accay fitina ha ummatore mako ro hulande bana fitina rewbe bibbe rewbe warti na cebe borna ko be jidi fu be wurta be yaha be wurtande be yidi be wartande be yidi be yabe jillotira be bibbe worbe ha bangne be wama wallahi jawmirawo yamtanen dum nyalo mare dangal dole sen umrotira mbode ngen hada hallede na sai wajo tan jodata wolwa an saro an hada tabikkoy ma an derdirawo an dada an baba onon hada tabikkoy mon en laara en ayna bornule bibbe meden warti bornule bibbe den bornata wato a sendirta julbe be tana julbe non warti ko ha l'école ji bibbe rewbe laare ko be bornata be ya l'école bingel debbo wurta bingel debbo juldo nyufido o borna robiyel ha do koppi o do dilla lycée tayib leddi men do nan do mari na be leddi laikna na moy fudo mari hakke wadgo dina mum na mi tammi ardi do leddi on wi moy fudo mari hakke wadgo dina mum pourquoi dabitita hakke men lycée ji panna do mari association parents d'élèves na pourquoi parents d'élèves na be kawrata ko be yabe lara proviseur lycée may be wi aminin do min julbe dina mi non umri bibbe amin sure dum hakke mon ton jami wallahi be hokkan mon en dabitita hakke men en dabita men no be hokkirta men banda be wiata Cameroun n'est pas un pays qui tu trouver ton droit au hasard aw sata droit ma au hasard au Cameroun si adabita en do mari association parents d'élèves ha lycée ji do dume kugal mabbe habe ayna derken mabbe encadre be to association may hawri ay lari himbe lycée may bibbe amin do dum bibbe julbe min yidi robji mabbe jippa hales walli on acca be suddaje mabbe be habba sallabi mabbe wallahi be jabananen dum hakke men dum dina men leddi men wi moy fudo mari droit dina be yerdani menen gada en dabbitita Allah jaman men Allah wadan yen lawol no en dabbitira leddi men haday men dina men ardi do leddi wi moy fu wada dina mum kawidi men dabbitita hakke men en dabbite len do yabibbe meden no yahirta hale kolji do den non janginobe professeur en haali seji may kambe obe waynabe be jamtete hedi ngayna kamabbe be do yabi be rewbe be worbe no jillotirta no mari professeur en julbe do jangina haali seji be waynabe ha don may jawmirawo yamtan be ngayna ka be do yabi be rewbe be worbe debbo be gorko hawra sobira o wiya sobajo mako be fudda banni se mon ami ya warta ha se mon copain ya be nasta wiya on sort ensemble masibo fu wadi en do lara dum do wada professeur na nder lycée ji may yobe banni be waynabe Allah yamtan be ngayna kamabbe se be wajjahna bikkoy mabbe wolwina be onon be on julbe tata wade kugal tana julbe watta dum do pat dum mas'uliya men dum responsabilité men to nidi amujtama amen woda dole sen lorta en latta dum do fu en yebidu en dayi dina meden moy fudo huwa ko yidi tan warti al aadaji men tan en tokki moy fudo wada ko yidi den masibo burkum mawnugo kam himbe je aajata ha men be modi be mallu en kam don do nyoti kundude mabbe joni wala ko be wawi se wadgo campagne bude ku je moftugo cede wata ajiba mabbe do kabe wawi wadgo walli campagne hakko defte abe mofta cede be hebbina kibbeje wala ko dum nafata mujtama pat wonni den do jodi en gol wata jawmirawo yamtal men wallahi allazi wa laqad akhadna mithaqa alladhina utul kitab la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna Allah hosi alkawal be hokkabe andal be wanginan be nyukkinta
Allah bo to hoy alkawal be ma to atimminayo nangete Allah hokki ma andal dum jarraba wono jarribiri ma be ma ganna aburi daraja aburi be fere daraja hokki ma la wallahi yo jarribi ma be ma ganto pukarabe andino mas'uliya responsabilité andal jalla hokki be wanan be danata ngam to ayi himbe majji alornay be do lawol Allah jamtete nyalo mare dargalo andini ma an ko adi asudi awol watako dum do waji hander gure meren do himbe do wada en wol wata jawmirawo renen non filobe be waynabe be jamtete hedi gaynaka mabbe annabi joyi moy fu dum gaynako o jamtete hedi gaynaka mako filobe ha nder meden be waynabe be jamtete hedi gaynaka mabbe sebe anda ko be filata limseji fere je surata bibbe rew maydo filobe on waddata goddo fere ataw kan jutano ataw fe adwala wadda limse o sexy takku koy walli je wanginta bandu kanko warata sorrina bibbe rewbe alla jamtan muhammadu la fay hoy koy surata transparent kanjo filata alla jamtete hamaju ngama non do encourage bibbe rewbe julbe no be suritira habe fitina derken be yana ha fitina jawmirawo jamtete be wi filobe dum waynabe be jamtete hedi gaynaka mabbe derken men pad wikan tramol dum moyen sababu may enen may sababu may filobe tramol der wuro men do pannadu menena dum derdam dum kawma dum bappama dum enen be enen may enen on woni mujtama men enen kawarti iskaliya men do goddo kayum kaccede tan larata no de wardata o larata wattam may Allah yaman muna yabatano annabi sallallahu alaihi wasallam kala dala gotel fu Allah yamete ha hebi ngel yamete ha ayari ngel atawa goddo ya an kalo ya o fe atramon o fe andia japan e fe drinkiniji guykunoji pat o wadda kanko sippata nder guro o do nyukkini ale stable kanko fu andi dum hanay to goddo wari se be sirri o sorrinta dum enen wonni mujtama men a fotan be sipombal kal ha yeso jawmira wallahi a fotan be sipombal den katata felu goddo mo mabbiti bardo sippa mbal do sippa bo for be 33 sport on fotan kal ha yeso jawna ga nabi sallallahu alaihi wasallam kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram kala wuykino jum paddum bal kala bal fu bo harmi enen wonni di derke men warta ya derke do ya ibta do atalla hangu fo wurta hundu ko anuma padde be wiya tefe maji on do winam dum be wiya mu kayfa na jim Allahu musta'an moy sababu may enen may filobe men hander dum wodona dum enen nay do andi wallahi yalla yamtan be go kam jawdi may dum haram jawdi be moftirta be dumani may dum haram be do nyamna hore mabbe haram be do nyamna rewbe mabbe bibbe mabbe haram annabi sallallahu alaihi wasallam yana hadisi wal sahingol kala kusen fudrungel be haram ha bandu bi adama padi yite buri henan gongel yite nyamata kusel may ayerdan an kam a nyama fa angam ha yite ya wule ha asare yite asare al akhirana anyamna debbo ma fa angam ha yite wulamo anyamna biya fa angam ha yite ya wulamo wala mo jabata Abubakar Siddiq o nyami nyamduje do mari shubha do mari sekotan suka mako fere waddini mo nyami o timmini yammo to andi nyamdudu be nyami do no yo anda yetti mo hebi o tawi do mari shubha o wibe waddina mo ndiyam o yari ndiyam bokoti dungum ngam ha o tuta longere gotel o lowi juude mako o tuti ngel nde yi longel may ni foti wey mo ngam gel do aydi mbarugo hore mawi annabi jo wi kala longere fudni kusel ha bandu bi adama haram padi yite buri henango oni longero ya fudda kusel ha bandu amna eno hande sipobe kiniji bukiroji kanjube sefnirta kanjube bornata kanjube yiwata kanjube yarata kanjube nyamata kanjube wa'ata no wiyata jawmirawo subhanahu wa ta'ala kuje mako pat haram do mako jabata tumma siboji do ukka do mako wari hadithu nabi sallallahu alaihi wasallam wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa ghudiya bil haram fa anna yustajabu la bornugal madum haram jaram madum haram nyam madum haram neno jawmirawo jabinte do ama do ka wiya do aji pat jabata en kakile dum derdirabe ko kala moy fu e wi dum gaynako o jamtete hedi gaynaka mako non derdirabe mas'ala ngot ka fere don ko larani hala ta'ziya hala to goddo mai dudi hewi en wonwi dum haado ko laran to goddo mai en do wada aybeji duddi masinta hato en do wada aybeji duddi masinta hander aybeji den watta moftugo joda nyande tati goddo manye en wiya jonde nyande tati dum do ha dina dum wala ha dina meden
yimɓe feere way pukaraɓe ko ayoɓe ɓe modiɓɓe ɓe ɗo aaƴa ɓe wina annabi sallah sallam waɗi no wallahi hada tuhiku takla irada ɗon ɓe wiyata wato golle jannoje debbo suddiɗo mo gorko muɗum maayi jannata ɗum way annabi sallah sallam yake jafar mayina annabijo jooɗi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu min annar fi nnar annabi sallah sallam way jooɗi yake jafar maayi balle tati ɓi adama na ɓawo balle tati yonki mako ɗo lora kanjum ɓe joɗata to yonki mako ɗo lora na gidan mutuwa tawata mo nana saare mako e jooɗi a gidan mutuwa le ko joyinta mo na saare to kilori a saare ki waratana ɓandu mako na ɗo a gidan mutuwa ton kiyata kitawamo e moftiya to non joɗa le annabi sallah sallam joɗay balle tati cikay wari ha hadisewol jafar nde jafar maynanoma annabi sallah sallam isna'u li ahli jafar ta'aman fa innahum qad ja'ahum ma yushghiluhum ɗon wari a hadisewol may nde jafar maynama o maynanoma ha konu ghazwatul mu'ta malaikajo yecci annabi sallah sallama annabijo sifani sahaba no konu may saliri pat hano ɓe mbardimo nden annabijo wi jafar ɗo o maynama yimɓe mako sukli waɗaneɓe ñamdu on neldaɓe ɗon woni sunna ha janaisa ha taziya to goɗɗo to o mayrama ɗo kedde on defata ñamdu neldamo kanjum wodi ɓe wiyata yimɓe je sharhi hadise on golɗo ɗo bana hashiyatu sindi o wi warti yimɓe ka contraire watta sunna kawi enen on en defa ñamdu en yeeda goɗɗo mayraɗo enen bo warti mayraɗo on defata ñamna en warti contraire accu noon makko ɓuri hallugo masibo a tawa goɗɗo o maya o accan jawdi ndi ronetendi ɓe wara ɓe mofta ɓe ɗo ñama ndi jawdi atime en ɓe mofta ɓe ɗo ñama kayri ɓe joɗata ɓe ɗo ñama ɓe feere ñalde tati feere ñalde jeeɗiɗi feere ñalde capannayyi fu ɓeɗo jooɗi ñama nder jawdi atime en go goɗɗo to o maayi jawdi maako ɗo wala ko ɓe wurtinta ha maari tona ñamade maako ɓe yoɓa kasa maako to wala mo efti sodinta o ɓe sodina mo ha nder ton to wasoɓe eftayi wasan sey ɓe yoɓa ɗum munatu tajhis dede ko ɓe suklinirta mo ha ɓe yaha ɓe ira mo ɗo tan ɓe wurtinta nder ton ko lutti fu ɗum haqqe ronoɓe kanko fu haqqe maako lutta ton ko lutti kuje je limtiɗo ɓe wara ɓe jooɗa kanjum ɓe defata ɓe ñama ɓe yara ɓe ɗo mofti ñamna yimɓe annabi sallah sallam wi mayraɗo ɗo ono noon defata nelda mo ɗon woni sunna ɗon woni haton annabi sallah sallam wi sahabo en defa nelda yimɓe jafar ɓe suklama wala ha annabi sallah sallam jooɗi ko hollata en wala annabi sallah sallam jooɗi hadisewol jabir ibnu abdillah albajali to en lorti en laari hadisewol may sahingol ibnu maja fillingol be tirmidi cheikhul albani sahanigol be modiɓɓe artunoɓe fo ibnu ɗume jabir ibnu abdillah wi o wi kunna nauddu lijtimaa fi ahli lmayiti wa san'ati ltaami bada dafnihi min anniyaha bana ibnu batta wiyata wala mo ɓuri sahabo en annabi sallah sallam faamugo hadiseji annabi sallah sallam nga kamɓe ɓe yalliri wakkati qur'an ɗo jippa ɓe araɓɓe ɓe ɗo fama ɗum nga arabiya ɓe ɗon no ƴamta annabijo to wodi ko sakli ɓe annabijo wanginina ɓe kanjum sahabojo oɗo jabir ibnu abdullah o wi minon sahabo en min ɗon no limta moftugo jooɗa ha saare mayraɗo be defugo ñamdu ñama ɗum ɗon nder wokugo ilina ɓi mana ɗum kalluɗum ɗum woɗay ɗo sahabojo annabi sallah sallam wi nden goɗɗo aaƴo pukara ko way wara ɗo jalna yimɓe wayi annabijo jooɗino wakkati jafar maynama e toye faamu sahabo en won nda hadisol goɗɗo jabir ɗum sahabojo annabijo o wi min ɗon no limta minin sahabo en modiɓɓe je shari hadisol golɗo ɗo ɓe wiigo maako kunna nauddu kamɓe sahabo en ɓe ɗon no faamiri moftugo jooɗa ñalɗe tati be hosugo jawdi mayɗo defa ñamdu ñaama ɗum ɗon nder niyaha niyaɗo kanjum wokugo ilina tappa yeeso sey ka limse to goɗɗo maayi annabi sallah sallam haɗi ɗum wi komoyjo on ɗo waɗa non may o nastan saare yite wokowo ilina seeka ngasa yeeso sey ka limse wiya mi yari bone am wayne am maañi mo yidatami wiyo banɗo annabi sallah sallam wi joɗorde maako ha saare yite nden sahabo en ɓe wi moftugo ñalɗe tati ɗo fu ɓe ɗon no yiya ɗum ha nder wokugo sika holli en moftoɓe may fu to ɓe tuubay nder saare yite allah yangitanɓe ni faamu sahabo en famiri en lorta ibnu maja hadis may ɗon en lorta sunanu tirmidi hadis may ɗon ɓe sharhi to en giɗi dina ka nda nassi laɓɗum wala ko en tokkata giɗaɗi meɗen goɗɗo wara huma men wiya way ɓe jonno yalde tati a yonkiɗo lora nde yonki may lorata ha to tabiti annabi jowi yonkiɗo lora ɓawo balɗe tati
do fu dum pewe mere ko tabiti ya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yonki maydo do lora ha mako to enti dilli fodde ko be yiwa mo do ni yonki kalorti ha bandu mako kanjo annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en odon nana yimbe pat ko wolwata amma terde mako bangtata annabi joyin to be yari mo be iri mo odon nana pade mabbe daga do yonki mako lorata nasi aba o balde tati do ka fat dum khurafat mere non hander kujeji den gatta may mofta way do wadana maydo bul huwa en wadana mo bul huwa ya maydo kana bul huwa nyamata moy ma maydo do nyama abiya taw nyaman bul huwa do hato en tawi dum annabi sallallahu alaihi wasallam maybe maydo jaman mako odon no wanna be bul huwa na enen kay do jogi ko en gidi tan faggiti ha dina meden dum do enen en gadi bid'a alla windana en hakke maydo meden naftiray kanjo ata goddo fere goddo mako mai duubi do jodi meden naftirgo be do amako ko nyalde be bandum kanka tumbul wawno do jodi tasbina maydo yottata maydo an bo a wadi bid'a jawmira windane hakke hato en tawi ha qur'anu wari ha goddo fere ka aaji fu way be ya be dara li qurtubi na be timata ya waddu qurtubi mai li holla min hakka boltoy ha safhatoy do be wiata talbis jillugo humugo yimbe wiya ha qurtubi non yeccu abin qurtubi ya kabbol ngole ha pas toy bando min gatta to min waddi non jamin wiya on lorte ha debtere kajare kabbol kajawol pas kajawol lara ha qurtubi ato dum woni ato qurtubi be wanna maydo kul huwa waddi dum enen larale dum do panga habe saklira himbe be may to be ewni inde debtere goddo mo jangay to nani wiya to na nani be dum do ha debtere waddi debtere wa yeccu amin kabbol may be pas may hamin mabbita min jangina ummatore nanale dum wala annabi sallallahu alaihi wasallam wadno dum to en gidi maybe meden profita be doaji meden do en wadana be doa ko nafata maydo do dum doa allah mi yafu wayniyam allah mi hinnumo jawma bantu daraja ma ko asari aljanna allah mi yafu bo fi mako ko be fulfulde ay banni do nafata mo walli bo wadana mo sadaka ayta sadaka hokka wiya do je wayniyam bar jari may hewtan mo walli awasana mo bulndu kala mo yari ndiyam may pan bar jari may hewtan mo walli awana mo regal dimowal kala de be nyami pan bar jari may hewtan mo dum do nafata maydo walli bo wadana mo umra walli wadana mo hijjuto hijjayno dum do nafata maydo amma bul huwa walli bo wiya fidaw do nandi mana may be luga arabiya na sotugo on mana may be luga arabiya derdirabe to en do mari hakkilo ka kuje godde fere do kam en wala haaje jangirde hakkilo men tan heyen fidaw do bayugo sotugo useni en hutinire hakkilo men le moy on yotti sotugo goddo ha jawmirawo mi tammi marbe hakkilo paddo fotti to na yinnabe marbe hakkilo paddo fotti to awi mi soti wayne do bawi go a hokki jawdi ngam ha a hositam na do ni sotugo na mi soti wayne a hokki jawdi contre a hositamo kanko a hisnamo bana masalan be nangi goddo be mabbi be yima ya waddu ayoba caution ha wurta na do ni sotugo goddo na alla do mari haaje jawdi men na alla do mari haaje tasboho mon jenen tasbata goddo joga tasbirgel goddo ka wata ma tasbugo may an bono tasbi o wiya temere ko istighfar gotel wata bi ko hetto bono on kebi temere tati o bodo jodi lima wayto en tikni alhamdulillah en gade do irada tasboho ko yido do on sotirta goddo ha alla do mari haaje dewal men na alla wi on yottay torrugo am ha on torrami on yottay bo nafugo am ha on nafami dewal men do nafata alla enen on nafata ni ka holli tasboje je en watta do en do hokka alla ha en hosita goddo men maydo daga yite en horamo aljanna ni on mana fidaw mo yotti sotugo goddo ha alla annabi sallallahu alaihi wasallam wadaydu fidaw wala ha wari ha qur'an wala ha wari ha hadisi hato dum woni ha jawahirul maani dum woni ha jawahirul maani dum woni jawahirul maani bo kitab ma anzalallahu biha min sultan fi khurafat ajiba ha der deptere man kuje fere ka to a jangi a woka fere bo to a jangi a jada ha der deptere man ha ton be hosi fidaw wala dum woni ha dina derabe ngate hakkilo en acca humugo himbe hutinira deptere jawmirawo subhanahu wa ta'ala e sunnanulado Allah sallallahu alayhi wa sallam ha der aybeji di en gatta ha to goddo mayi en warti en transportan maybe jottaka boyima kaminin ka wakkati min bikkoy kamin nanan no dum haabe kurmi on horata maybe a village kam to anani goddo mayi be wi'a on vala men o village do ka andi an ma jamata dum kaado amma hande ka warti enen fu en transportan goddo maya ha garwa be hoamo be wartira maya ha yaunde be hoamo be wartira maya ha duwala be hoamo be wartira dum do may dum jeddu Allah
ko waɗi ɗum geddu Allah annabijo sallallahu alaihi wasallam yande kono Uhud de sahabo en mako maynama ha kono Uhud may maynaɓe haton ɗo o wi sahabo en feere hoƴinoɓe ha horaɓe nder wuro Madina hoosere Uhud no waadi be wuro Madina ɓurata ɗum 4 ko 3 kilométre waadi be wuro Madina be julurde annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe hoosi ɓeɗo ma yaɓe hora annabi sallallahu alaihi wasallam wiyeɓe ɓe lornaɓe o wi julɗo ha maayi fu ha ton ɓe irata ɗum ɓe lorni ɓe iri ni annabi sallallahu alaihi wasallam umri ummatore maako ɗum laɗɗum tan hadise on sahingol amma warti en yaha en hoosa mayɗo en wonna jawdi en wonna wakkati en hoosa mayɗo en warti jotta ka ɗum sunna on to ha goɗɗo maayi pat ɓe huwan ɗum ɓe wartira ya an giɗɗo annabi sallallahu alaihi wasallam ya an giɗɗo yaktugo deftere Allah tata jaɓu to goɗɗo ma maayi ɓe yaha ɓe transporta ɓe wartira mo ɓe ira mo ha ton kanjum woni sunna annabi sallallahu alaihi wasallam tata yeddu jawmirawo a encourage bid'a nden warta ɓawo to yimɓe feere yaktama laata Allah ɗo windane hakke ɗum ɗo pat ɗum kuje ɗe wala ha dina amma en ɗo ha ini waɗa ɗum to yimɓe wolwi en wiya kayi ɗo kana wala ko watta annabi sallallahu alaihi wasallam haɗi hunde a wiya wala ko watta to ɗum tokki banni derɗiraɓe nane wallahi yande feere woɓɓe nder men tammi laarugo ɓe waɗan funérailles baje ha ɓe watta ɗum ɓe haɓɓa basji ɓe hirsa nayi ɓe wara ɓe jooɗa ɓe waɗa funérailles baje ha ɓe watta ɗum to tokki modiɓɓe wolwata pukaraɓe wolwata en ɗo yeebi ɗum ɗo yahay so ɗum ɗo évoluya on ɗo évoluya yande feere ɓe waɗan funérailles baje ha ɓe watta ɗo fu ɓe darna ɓe waɗa ɗum to en acci en wolwata pukaraɓe wolwata modiɓɓe wolwata jawmirawo subhanahu wa taala renu en nonnoon ko en wolwata hunde ragarere haala zakatul fitre annabi sallallahu alaihi wasallam wi jawmirawo farlini ha dow ummatore maako zakatul fitri to ɓe suumi to suumay wari ragare ɗo fuɗɗa wurtinego daga 27 suumay 29 ha yande fajira julde ɗum ɗo may bo kala goɗɗo mawɗo ñuufiɗo be mo ñuufay gorko be debbo mawɗo be ɓinguel pat wurtinante o wurtinnan hoore maako goɗɗo o wurtina je iyalu maako je rewɓe maako je ɓiɓɓe maako ko ɓinguel ngel suumata modiɓɓe o feere ɗo wiya ko debbo to ɗo mari reedu ɓinguel ɗo nder reedu yiɗama min babil istihbab yiɗama o wurtinina ɓinguel ha nder reedu may amma yiɗama na ɗum farilla amma ɓinguel pamarel be goɗɗo mawɗo kam ɗum farilla dow maɓɓe zakatul fitri ɓe wurtina ɗum to ɓe ɗo mari ɓe wurtina ɗum fajira julde on ɓuri fodde ko goɗɗo dilla sallikere hani wurtina nden bo o wurtina ɗum dedei mudduno annabi sallallahu alaihi wasallam a wurtinira no modi ɓe ɗo wiya à peu près jotta ha kilo en wutinirta ɗum 3 kilo to ha goɗɗo wurta seko ɓe feere ɗo wiya 2 kilo et demi feere ɗo wiya ha a wurta seko ɗo a itta 3 kilo ɗo je goɗɗo goto fu nden hokketeɓe bo ɗum talaka en miskin en hokkete amma enen ka warti liman en hokkata ko sharia wi men pat en gaɗata to a woli bo liman en wiya aɗa wonna marché maɓɓe julde ɓe ɗo mofta maaroje warti liman en ka en hokkata liman tan jaɓata fattude pat mo muuti fu yaare saare liman kadi ladan ɓuray liman talkiɗit gona liman jaɓancede waɗina himɓe dafku jaɓancede waɗina himɓe jalbu liman ɗo mari boutique ji jur goroɓe sendiya indema je liman feere paten may manga ko ɓe hokki pat geɗal liman feere ladan ɓuri mo talkiɗit go kadi en hokkanole ladan on ha saare liman ɗo mofti buhuje o darnata oɗo mari ko ñaama ɗum haqqe talaka en na haqqe liman to a wurtini ɗo laaru goɗɗo talakajo ha fattude mo hanani ñamgo ko waɗi sharia wi en gurtina ɗum nga ha talaka en yelwita yande julde kamɓe o ɓe heɓa ɓe defa ɓe ñaama ɓe yelwita ba yimɓe fo a laara goɗɗo ha fattude mo wala ko ñaama yande julde a wurtina a hokka mo to a heɓana ɓeddina mo ñebbam be tomate be tiñere be kusel kanko bo o yelwita be ɓiɓɓe maako amma en ɓofta pare en hokkita liman bo sendata talaka en o wata pat ha magasin maako lebbi 6 oɗo ñaama o hoosina haqqe maako donc en hokka yimɓe je jaɓata en wurtinnan bo ɓiɓɓe hoore meɗen ɓe wakkati ɓurini a wurtina fodde a yaha sallikere a lutta yaago naafa fodde a yaha sallikere a wurtinta to goɗɗo yahi ha naafi warti bo ɗo ka ɗum warti ɗum sadaka nonnon o wurtinay zakatul fitri jawmirawo subhanahu wa taala fondu en allah yaafu en yaafu saroji meɗen jawmirawo yaafu modiɓɓe meɗen allah jaɓanen kuuɗe meɗen boɗɗe jawmirawo subhanahu wa taala riski en woɗugo timmode allah riski en saare aljanna banno derɗiraɓe fu waɗi no ilani ɓe wi no woodi dawra woodi jangirde nde ɓe watta ɓawo julde to allah cenɗo muuyi go'ore lewru jeeɗiɗaɓru lewru miladi lewru nasara darata ɗo ɓe waɗan jangirde ngam ha ɓe jangina derke en julɓe ko larani sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam
noy sunna may ka hutinirte ngam ɓurna fu ha men ɗo sunna ɗo yimɓe warti ɗum supporter en sunna on na yimɓe sunna supporter en sunna ɗon yimɓe sunna bo ɗon supporter ka kamɓe on joɗoɓe to ballon ɗo fiya ɓe ɗo hella ɗo ɓe supporter to match timmini ɓe dilli affaire maɓɓe timmi en giɗi en wona yimɓe sunna na supporter en sunna yimɓe sunna en hutinira sunna may ha ngeydamji meɗen ka wara ha ngeydamji meɗen en pratique en hutinira kanjum on en yiɗi kanjum waɗi ɓe waɗani dawra may ɗo ngam ha ɓe jangina derke en noyi sunna ɗo jogirte e noyi ka hutinirte ɗum ɗo ɗo may ɓe jangan dede ko atta saweje tati mo yiɗi jangugo pat yaha e faf laara ɓe ɓe hokka ɗum charɗiji may be dede no winditirta يوم رسمنا تعالى فوندين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا هادين المهتدين غير الضالين ولا مضلين سلما لأوليائك حربا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك يا رحمن يا رحيم اللهم احفظنا اللهم احفظنا اللهم احفظنا اللهم اكلأنا بعين رعايتك اللهم احفظ الدعاة في سبيلك في كل مكان اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وظهيرا ومعينا اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم انصرهم وعلمهم كلمة الحق والتوحيد اللهم من أرادهم وأراد عقيدتهم ودعوتهم وصحتهم وأمورهم كلها بسوء ربنا فأشغله بنفسه اللهم رد كيده في نحره اللهم اجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء اللهم اجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء اللهم اجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ومشايخنا والمسلمين أجمعين من النار اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلا إلا آفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا عنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك